Bismillahi rahmani rahim. Naam. Alfaslu rabi'u wal ishruna. Naam. Damal 24wal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade, ma lahu, ko woodini mo. Naam. Kanko sallallahu alayhi wa sallam, min as-silahi, e jogitaari. Naam. Ngal ɗo damal ko ɗum ɗo haalata. Naam. Inna suyufa ma'thurun kaza qula'i. Naam. Wa mikhzamun adbun il-battaru kulla kami. Naam. Inna suyufa, ay silamaaji ɗi. Naam. Silamaaji ɗo jogiiɗe fa ma'thurun. Naam. Ɗum jogii silaam no wiyee ma'thur. Noon ne kay kaza hono ni al-qula'i kilo mo jogii ɗum. Naam. Wa mikhzamun e ko wiyetee mikhzam. Naam. E adbu, e adb. Al-battaru taƴoowo kulla kami kal jambaar. Naam. Hatfun. Naam. On ne ko heen jeyaa. Naam. Ko silaam makko rasubun. Ko silaam qadibun. Naam. Ko silaam zulfiqar. Naam. Maana oɗo silaam, ko zid ya ɓeydu samsama tan. Naam. Silaam no wiyee samsama. Naam. Koye wafta han. Ya fathu. Naam. Ya waɗ portal dow. Naam. Sa dayi sa reedu. Naam. Samsama tun. Waɗi ko saareeji ɗiɗi. Naam. Nani de, sa'uji gonɗi ɗi heen. Naam. O yawat ɗum fata tastaki mi poccaɗa. Naam. Dirsul himari. Naam. On ne maana ne jooni ko sayfu. Naam. Ko zununi. Naam. E zunun. Kaza ko hono ɗa ni. Naam. Maana kasuhin. Naam. Kasuhin. Naam. Maana ne jooni. Naam. Kasaburi. Naam. Kasuhu kirki silaama. Naam. Kasaburi. Naam. Bi wasnin peese o ko gooto. Naam. Eyi. Kasuhin kasaburi. Naam. Bi wasnin. Naam. Murtadan. Naam. Berlaaɗo karami tedduɗo. Naam. Ɗum ɗo woni silamuuji. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Jooni noon, o wi ilaqatan. Naam. Ilaqa. Ena wono. Naam. Maana ne jooni o yo faandi heen ko ɓoggol. Naam. Kaɓɓetengol e silaama ka. Naam. Woni ilaqa. Naam. Jooni noon e lugha moderne ɗo jooni, Naam. hay mbuusuuji beelinteeɗi ɗi, Naam. en mbiye ilaqa. Naam. Noon ne kay, maana ne jooni sikaare. Naam. Sikaare ɗo defte ɗe ne mbatte ɗo. Naam. Saaji almuɓɓe ne mbaɗa ni, Naam. en mbiye ilaqa kadi. Naam. Nani de? E ɓoggol ngol ɗo hilqatun. Naam. E hotonde. Naam. En waɗi hotonde min fiddatin. Naam. En waɗi kaalis. Naam. Nani de? Naam. Wa qabi'atun. Naam. Maana o wi qabi'a noon, kañum ko ma ala tarafi miqbadihi. Naam. Ndagandi e tamateɗo. Naam. Nani de, ɗum won qabi'a. Naam. Nani de? Ma ala tarafi miqbadihi. Naam. Ɗum woni wanani jooni. Wa qa'imatun. Naam. E darnde nde. Fi dhil fiqari simi ya mantin. Naam. Ɗum ɗo fof simi ya mandin. Naam. Ɗum ɗo fof ko min fiddatin. Naam. Ilaqatun. Naam. E hilqatun. Min fiddatin. Naam. Qabi'atun. Qa'imatun. Naam. Fi dhil fiqari simi. Naam. Bakaratihi. Bakarat, Naam. ko kotone gonɗe ɗe heen. Naam. A nani de? Ko ɗum cuɗaari. Naam. No won ga e keeci waɗa dorɗe, dorɗe. Naam. Waɗe ko manani jooni, waɗa ko, waɗa manani jooni. Ko wayni kotone ni. Naam. Woni heen. Naam. A nani de? Ɗum fof koye silaama. Naam. Dhil fiqar na'luhu e faɗa ngo. Naam. Faɗa ngo. A nani de? Aydan kadi du'abatu e jubbi ɗi. Naam. A nani de? Naam. Ɗum ɗo fof ko mo sifno en. Naam. Koko sinka. Naam. Fewnda haa feewi. Mbaɗa heen, waɗa heen manani jooni kaalis. Naam. Haa ɓeydi kadi yodde. Naam. Ya Rabbi joomam. Salli ya yurmu. Naam. Alal haadi. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Peewndoowo. Ilal umami. Naam. En mbii umam. Naam. En heewi façon ŋaaji. Naam. Umam. Ɗo o wii ko neema. Naam. E keccel ɓuri nguura. Naam. Kanko o yo faandi heen. Naam. Kanko woni peewndoowo yimɓe. Naam. Ila ma yakuna lahum sababan fi dukhulihim al janna. Naam. Jam danceeɗo o, aljanna jiilteeɗo o, Naam. kanko wonata sababu muɗum. Naam. Kanko fewnata yimɓe. Naam. Won sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni faandaare nde. Ɗum waɗi noon, silamaaji ɗi, Naam. e ko janti ko heen, ko 13 silaama. Naam. Ɗum omo jogii ɗum. Naam. Ɗum sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Illi ɗe noon, comme jooni Mihzam, Naam. e Adba en, Battaare en, Naam. fof ko taƴooji tan. Naam. Gooto fof, silaama fof, Naam. kanko kala ko jogii, ene jogii innde. Naam. Eeyi. A wiyata daarogal tan ngarta njooɗoɗa. Naam. Alaa. Daarogal ngal jogii innde. Naam. Mecce ko ene jogii innde. Naam. Silaama fof kadi ne jogii innde. Naam. Kala huunde e makko ene jogii innde. Naam. Eeyi. Ɗum noon, Naam. innde nde kadi ne tindini joomum no wayi ni. Naam. A nani de? Anni Mihdam en kaali ɗum. Naam. Nani de? Faandi heen ko taƴoowo. Naam. A Adba, maanaam mum ko taƴoowo. Naam. Oɗo ko Saad ibn Ubada, Naam. kañum totti mo maanaam Adba oɗo, Naam. ɗo yahata wolde Badr nde. Naam. Nani de? Battaar ne ko noon. Naam. Alhattu. Hakfu faala heen ko maayde. Ɗum foti ko silaama tan wiyetee noon. A nani de, mbatten heen hakkillaaji. Wadde noon, e darsul himaare en, Zunnuuni en, a nani de, kadi fof, gooto fof ko fof fiddatun. Ko wiyetee fidda, khirniqun, e ko biyeteeɗo khirna, batra'u, e sa'diyatun, e zatul fuduli, hawasin, wal wisahu numi. Wal wisahu numi. E ɗum ɗo noon, ko janti ko ɗo, ko sab'u duru'i, sab'u jeeɗiɗi, a duru'i mekeñeeji. Comci mu Allah watin ɗiine, kana yalbasuha, ene ɓoornotoo ɗum, khayrul bariyati, ɓurɗo moƴƴude e winndere nde fi harbin, tawi omo e wolde, o multaɗami, e maana wolde tan haa jooni. Pelɓondiral. Nani de? Ɗiɗo kañum en ngonno, maana ne jooni duru'aaji, sallallahu alayhi wa sallam. Kanji ne kiɗi jeeɗiɗi. Mbatten heen hakkillaaji. Nani de? Eeyi. Geɗe fof, Ceerno limti ɗum. Kono fodde ko limtanta men ko, yen paam, ɗum ardaani saa gooto tan. Wondaani nokku gooto kadi. Eeyi. O wi en kaalina, sallallahu alayhi wa sallam, omo joginoo diru makko, o jukni ɗum Yahuudiyanke, en wiya Abi Shahma, 30 muudu gawri on tottunoo mbo, on ɗo maayi, eɓe kaldunoo ko hitaande. Taw yoɓaani. Seydina Aboubacry, kañum wattidi maana addoyde ɗum. Nden kañum hoɓɓiti ɗum. Caggal Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Anni addoyde diru o, yoɓi waajo o. Ɗum woni noon, o wi tuwuffiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin bi 30 sa'an min sha'irin. Wa ruwiya anna Aba Bakrin aftakka ad-dir'a ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Aftakka ar-rahnu, fakkahu, o hoɓɓiti ɗum. Woni o yoɓi ɗum tan. Eeyi. Ɗum Seydina Aboubacar. Haawul qisiyyi, ene ummiima e silemaaji, ene ummiima e mekeñeeji. Paaɗen koye maana laañe ɗe. Haawul qisiyyi, alqasiyyi, laañe, katuumun. Omo jogii laañal nde wiyee katuum. Wa sadaadu, omo jogii laañal nde wiyee sadaad. Wa safraa'u, omo jogii laañal nde wiyee safraa'u. Wa zawraa'u, omo jogii laañal nde wiyee zawraa. Rawhaa'u, omo jogii laañal nde wiyee rawhaa'u. Wa lil mi'ami, woodini sallallahu alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa moƴƴere mum ene huuɓtidi fof en. Alladhi ya'ummu nnasa bi ma'rufihi. Ɗum woni mi'ami o. Ya'ummu nnasa bi ma'rufihi. Wa qiila wiyaama, o wino ko haa'un. O wi waawun, on wiɓe ko jeegom. Wadde o ɓeydata goɗɗo, o wi fa addid. Wadde limtu saw haɗan. Wali tara haa njiya sidqal maqaali. Nden de gonngol ngol gonɗata. Falam tartaba a sikkittaako. Walam tahimi a weemata. Ɗum woni on wiɓe joyi. On wiɓe ko jeegom. Eeyi. Noon tan. E wal maana annahu sallallahu alayhi wa sallam kana lahu khamsatu aqwasin ala ma alayhi al-Iraqi wa amsaluhu, wa innahu addaha khamsatan fa qala fil alfiya, aqwasuhu khamsatu rawha'u wa qawsun sawhadun hiya al-bayda'u, qawsu nab'in wa hiya safra'u, kadal katumu wa zawra'u. Jimri tan. Wa sammi ya innir nabla kuri nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam muttasilan. Muttasilan. Muttasilan noon. Lugat Quraysh, kañum wiyata mutasilan. Mbas wonde muttasilan. Waawa e mbas mon ɗum. Mutasilan. Wal waawu, o wi waawu o ɗo noon. Enda Qurayshin, ɗo Qurayshiyankooɓe, gayri munsarimi. O momtataake. Nani? E wadde kamɓe, noon woni ɗemngal maɓɓe. Mutasil, mutafiq, muta'id. Tawno woɓɓe ɓe mbiyata ko muttasila, muttafiq, muta'id. Bo kamɓe ɓe ngaddat ɗum. A nani de? Eeyi. O jabatun, omo jogii kadi maana bato. C'est-à-dire omo jogii bato noon, heen o waɗata nibaaluuji ɗi. Kuri ɗe ko heen ngonata. Sammi haa ya inni ɗum kadi kafur. On kadi wiyetee kafur. A nani? Min ɗagatun. Omo jogii pafto, ceinture. Minal adimi, ko nguru. Li khayril khalqi. Ɗum moƴƴude tagoore nde. Kullihimi, kamɓe kala. Ibzimuha, hoore nde, woni hooɓre nde. Hooɓre maana ceinture o. Ɗarfuha e ndagenni ndi. Sambu. Ko kaalis. Nani hooɓre nde, ko kaalis fewndira. Ga e ndaganndi ndi hooɓre nde, maana ni jooni, ɗo ndaganndi ndi naatata ɗo, naatata ko ibris. Ceinture si neɗɗo jogiima ɗum, hoobere nde, ndagandi ngondi heen naatata. O wi ɗum ɗo fof laha hilabun. Ene waɗi maana ni jooni, kotone. Min fiddatin. Addu ha ya limti ɗum, jiimun. Waɗi kodde maana ni jooni, kotone tati, bila wasami, ɓeydaare alaa heen. Jooni noon luural waɗi, mbele Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam meeɗi ɓoornaade, maana meeɗi waɗde ceinture e keeci muɗum. Ceerno goɗɗo, ene wiyee Ibnu Saad, o wi annahu sallallahu alaihi wasallam hazama wasadahu bi mindigatin yawma Uhudin. Ñande wolde Uhud, o waɗi paftol. Ibnu Taymiya wi lam yablughna anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sadda ala wasadihi min daqatan. Ibnu Taymiya ko noon wi, kañum wi, kañum yettaaki e muɗumen wonde Nelaaɗo waɗiino paftol. Eeyi, ceerno noon, ceerno men ballifiiɗo, carhinɗo o, o wi fa zalika la yamna'u Ibnu Taymiya waasa anndude ɗum nde. Ɗum hatta Nelaaɗo waɗde paftol. Fa adama bulughihi ilayhi li adami ihadatihi. So anndaa ɗum tan firti ko yettaaki toon tan. E ganndal no wayi yaajini. Wiide paftol ko jogii ɗo haɓa ɗum e keeci makko, kanko woni militaire. Militaire so waɗaani paftol ma few. Ha? Militaire waɗat paftol. E ɗum kay min mbeɗa wonde e makko. Mbeɗa wonde e Ibnu Saad. Ay ceerno oɗo ko heen wondi. Li annahu wahid min ulama'il umma faqat tan. O wi oɗo Ibnu Taymi, kanko de ko ganda. Koye seerenɓe leñol ngol o jeyaa. Kono noon faqad yajhalu ma ya'rifu ghayruhu. Omo majja ko goɗɗo anndi. Eyi. Kono Nelaaɗo kay jogaa ɗum paftol ngol. Ko huunde fotnde wonde ni. Eyi. Sabu so waɗaani ɗum paftol tan waɗa ɗum ɓoggol. Militaire kaɓeteeɗo haɓat keeci ma tiiɗa. Eyi. Te ɓayri koye golwol tan o wonno. Jamma e ñalawma. Hay huunde hawnaaki. Hirabuhu, hirab noon, e ɗeɓal waade kono cabbi. Kono wonaa cabbi. Holko waɗi ɗum? Hiraba, ceerno wi ko jam'u hirbatin, wa hiya alatun lil harbi min al hadidi. Ko ɗum njamndi. Maswin o musnan. A haali goonga. Muswin. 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 Wa muswan. Kazaka al akhirani. Lahu. Min ar rimahi. O fayi koye gaawe. En kaalino, o wi muswin, wa musnan, kaza ko honnaani, al akhirani lahu min ar rimahi. Omo jogii gaawe. Ɓe muswin e musnan woni wi omo jogii ɗiɗi goɗɗi. Ɗiɗi innaaka. Won nayi. Wo fiha ene heen. Khulfun luural. Khulfu kutubihimi. Luural defte maɓɓe. Inna zaluqa. Ay ko wiyetee zaluqa. Wa za timsali. E jam za timsal. Ma futuqin. Ɗiɗo tati fof. Atrasuhu. Kañum men ngonno défense makko. Eyi, won o heɗɗaawa. Militaire, ɓoorniima dira, jogoto turus. Rabbi, joomam. Hazal abdu, oɗo maccuɗo, Zul Jarami. Omo ñaago yaafuya, sabu ko joom bakkat. Ka aadatihi, kanko ceerno, tadarra ila Allahi, mu'tarifan bi ajzihi, ɗaliban min rabbihi, al afwa wa sitra wa rahma, fanadahu bi qalbin munkasirin, mutadhallilin. O wi, ya Rabbi, innani abdun dhalilun mujrimun, fa'fu anni warhamni wasturni. Kazalika nahnu. Asharihu wa nahnu. A nani de? Eyi, woto. Wa nahnu. Wa kazalika wonnani. Nahnu bi mahdi fadlihi. Wa barakati habibihi. Sallallahu alayhi wa sallam. Sahibu hadhihi sira al mudahhara. Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ɗeɗo geɗe tati, zaluqi, za timsal e futuq, ɗiɗo ko défense uji makko. Woni heen mo ngannduɗaa, ene za timsal gooto, ene waɗi maana ni jooni, e hoore njawdi, en desna heen. O yii ɗum, o wayni weltaaki ni. O fino tawi Allah momti ɗum ala. To mbawɗa heen. Kana li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tursun fihi timsalu ra'si kabshin fa kariha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam makanahu fa asbaha. Nden subaka weeti, wa qad adhabahu Allah. Wona kanko momti de. Allah ɗakki ɗum tan weddi. Ɓaɗo yiɗa. Eyi. Battane naggillaji. Abuhu. Nab'atun. O wi hiraba noon ko jam'u harbatin. Wa hiya alatun lil harbi. Min al hadidi. Asiratun. Muhaddadatun duna rumhi. Yettaaki gaawal. Kono ko ɗum njamndi. A nani? Te kadi ene seeɓi. Ene raɓɓiɗi, ene seeɓi. Ko o wi eyi. O wi omo jogii ɗum. Omo jogii kadi summa saghiratun. Tokooso kadi. On noon tud'a bi anzatin. Oɗo ko naba'atun bayda. Oɗo ko anza. Naam. Tud'a duna muttahami. Naam. O wi laha yusalli. Naam. So mo juulanno, en falteno yeeso makko. Naam. Ila ma kana fi safari. Naam. Te on bone ɗanngal. Naam. Wal mahr. Wan namra. Zid fiha. Naam. Sa welam ɓeyda heen. Naam. Fala tujami a ñingata. Naam. Ɗum fof jeyaa ko yirabuuji makko. Naam. Ɗum ɗo ko njamndi. Naam. Jooni no faani ene e leɗɗe ɗe. Naam. O mihjanun. Naam. Ko wiyetee mihjan. Naam. Mihjan ko longdu. Naam. Ɗum sawru kono raɓɓuru. Naam. Kono ko longdu. Naam. En hofi ga e ɗum. Naam. A yaa sawru jogii ndu ɗo. Noon ɗe waɗi waɗde. Ga e hoore nde no hofi. Naam. Mihjan al asa al mun'aqidatu ras. Naam. Hoore nde ko woñi. Naam. A nani de? No qadru zira'i. Naam. Ko fodde dira tan. Naam. Lahu, o jogo ɗum ɗo yamshi bihi. Naam. Yud'a zaqnan. Naam. En mbiya zaqnan bila wahami. Naam. O alda e juumre. Naam. Sa ayi so waɗɗima, so waɗɗo ngelooba makko. Naam. Taw ko mo jogii ɗum e junngo makko. Naam. Kadal qadib. Naam. Mo jogii loocol kadi. Naam. Alladi ngol ngol ngannduɗaa. Qad dawala weeɗindiri ɗum. Naam. Al khulafa a lomtiiɓe arɓe caggal makko ɓe. Naam. Min sawhatin. Naam. Ko lekki ne wiyee sawhat. Naam. Sammihil mamsuqa. Naam. Maana ya innir ɗum. Mamsuq. Naam. Noon maana ni qadib o wiyeteno. Naam. Lam tadimi a tooñata. Naam. Wa kana laatiima. Min hawzi e fandugo khayri ɓurɗo moƴƴude al khalqi tagoore nde. Naam. Mikhsaratun. Naam. O juuno hay loocol. Naam. Daɓɓol. En wiye mikhsara. Naam. Mikhsara noon, kana ismuha bil urjun. Naam. Kana ismuha istaa. Naam. Bil arjuni. Naam. Istaa firti ko sha'a. Naam. Ene saakti, ene annda, ene lolli, naam, wiyde ko arjun. Naam. Oho. Urjun fa takimi. Naam. Ɗum wa kazalika kana min hawzatihi, fi hawzatihi, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mikhsaratun. Naam. Ma'rufatun bil urjuni. Naam. Mikhsara o, o anndira ko urjun. Naam. Urjun ɗi mbaɗa kono catal, ɗe lekki tandarma, naam, so fertaama, ne raɓɓiɗi ko, naam, woodi o sahiratun bihi, naam, woni istaa o. Naam. So tawi o wii men kana ismuha istaa, naam, sikken istaa woni innde nde. Naam. Alaa. Istaa firti ko sha'a. Ene saakti innde nde, naam, bil urjuni. Naam. Sa'a bil urjuni. Naam. A nani? Ehe. Naam. Mikhsara o, ayi, laamɓe ɓe. Naam. Eɓe njogoo huunde e juukoñ maɓɓe tan raɓɓiɗi. Naam. Ɗum woni ɗum. Naam. Ayi waɗooɓe musique. Naam. Sa a jaɗi joomum waɗni, junngo mum waɗni. Naam. Ko on ɗum wiyetee mikhsara. Naam. Anndi ɗum no famɗi. Naam. Ko dira tan. Naam. Voilà. Aɗa oriente waajiɓe. Naam. Muwashshahun fa sabughun khuzatani lahu. Naam. Wa mighfarun min hadidin linnabil mi'ami. Naam. Muwashshahun. Naam. O wiyetee muwashshah. Naam. Fa sabughun. Naam. E wiyee sabugha. Oɗo ko khuzatani. Naam. Ko ɗum kaskaaji. Naam. Lahu wonande mo. Naam. Kaska mo waɗ ɗum e hoore makko. Naam. Mighfar ne, ko kaska tan. Naam. Min hadidin. Adi kaskaaji ɗi mbaɗi façon aji. Naam. A nani de? Ɗo ceerno wonno o seerndi ɗum. Naam. Won wiiɓe khuze e mighfar ko gootum. Naam. Kono ceerno no seerndi ɗum ni. Naam. Woyi kono kaskaaji ɗi ceerti. Naam. Aɗa anndi won kaskaaji mo men mbaɗatno. Naam. Aɗa fawa e hoore ma. Naam. Taw ene waɗa kono ene yalti boowal seeɗa. Naam. Eɓe ngannduɗaa, dognooɓe motooji en ɓe. Naam. Walla wonnooɓe usine aji ɗi. Naam. Keɓɓo on ko mighfar. Naam. A nani? Ɗum, naam, ko khuza woni ɗon. Naam. So tawi si neɗɗo dogi yani, naam, hoore mum nde ko protection wona hoore nde. Naam. Ɗum no khuza, ɗum wiyetee khuza. Naam. Mighfar noon, naam, ene ko façon goɗɗo. Ɗum noon ceerno no wiirni kañum. Naam. O wi, maana, fala alla cheikha kana yara tabayunul khuzati wal mighfar. Naam. A nani de? Fa zakara al mighfar, naam, ala hidatihi. Naam. So wi men khuza tan, ngannden kanko ceerno seerndaani ɗum, naam, ko noon waɗi mo seerndude ɗum. Naam. Sabu kaskaaji mbaɗi façon aji. Naam. A nani? Eywa, sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu. Wa mighfarun min hadidin. Naam. Ko njamndi li nabi wonande annabi. Naam. Al mi'ami. Naam. Ad dalilul hadi. Naam. Al arifu bil hidaya. Naam. Tindinorgal, naam, peewndoowo, naam, yimɓe peewal. Naam. Ɗum woni mi'ami o. Naam. Innal mughitha, naam, wa rayyanan, naam, wa mughtasalan, qad jaa min as-sifri, naam, aqdahun li dhil karami. Naam. Mughitha, e rayyan, naam, e mughtasal. Naam. Mughtasal noon waawi wonde siwo, naam, ene waawi wonde maanaa ne jooni paan. Naam. Qad jaa ari, min as-sifri, naam, an-nuhasul asfar. Naam. Nuhas al asfar. Naam. Sinfun min jayyidi nuhas. Naam. Yu'malu minhu al awani. Naam. Ene waɗire awaniiji. Aqdahun. Naam. Ɗum ɗo ko ɗum nganndukoñ. Naam. Li dhil karami. Naam. Ɗum teddungal. Naam. Qadhu zujaji. Naam. Omo jogii kadi weer makko. Naam. O wi, weer, so tawi ene waɗi ndiyam. Naam. Tawi ene waɗi huunde. Ene waɗi njaram. Naam. Wiyetee ko kaas. Naam. Tawi alaa hay huunde, mbiɗa ko gadda, mbiɗa kas. Kas sigal haydara, mbiɗa kas. Nani? Woni agdahum. Omo jogii noon qadhu zujaji. Omo jogii koppu mo ngannduɗaa, maana kaas mo ngannduɗaa, ko weer fewndiraa. Wa aydanin, e ko wiyetee aydan. A nanii de? Ɗum fof de ko heen jeyaa. Aydan noon, o qidhul aydan. Aydan, jamu aydan huwa awwalu ma yakunu minan nakhli. A nanii de? Eeyi. Kono ɗo ko wa min hajarin, ko kaaƴe. Tudde a tawran, wiyetee ko tawru. O ko noon wiyetee. Mikhdaban. Addid bihi, ya limtu kadi mikhdab. O ya limtu ɗum. Mikhdab. Mikhdab, ko fudde o waɗata heen. On funtono warde. E tagumi poccoɗa. Mikhdaban addid bihi, tagumi. Eeyi. Kanko sallallahu alaihi wasallam, omo joginoo, maana ni jooni, ko ngannduɗaa ganndegel, ngel ɗo ganndegel nge iidaano Europe kaalten, maana ni jooni si jamma ari, o heewaani yaltude. Wona ko les les makko. So dañi haaju, yiɗi taaraade, o taaroo heen. A nanii de? Ɗum firti mawɓe ɓe fof poti ɗum jogaade. A nanii? Jogoo huunde nde ngannduɗaa, taw si joomum fini, wona sah noon kadi. E ñabbuuli ɗi mbayni jooni, mawɗo fini laabi ɗiɗi, laabi tati, ene yaha taarodde, ko ɗum muusi. Ko ɗum muusi. Joomum dañi e ganndugel, taw woɗɗaani ɗum. Ene humti heen haaju mum. E si fini tan rufi he. Jooni noon, maanaam, kanko sallallahu alaihi wasallam, omo joginoo ɗum, korɗo makko biyeteeɗo Ummu Ayman o, nden fewntiima heen, yari ɗum haa laaɓi, arti jooɗi. Wa huwa alladhi sharibat minhu Ummu Ayman bawlahu sallallahu alaihi wasallam. O yahi rufoy, o yalti ɗo bool tan, o yari. O tuf. Nani de. Wa mudhanun, omo jogii kadi nokku mo ngannduɗaa, woni heen ko ngujam. Ngujam. Mikhdabun, fuunirgal en kaalii. Qad kana min shabahin, ko lekki wiyetee noon. Shabah, ko nuhasul asfar. Oto sifra oyo, ko nuhasul asfar. A nanii de? Omo jogii ɗum mudabbaban, koko ɓasa, koko ɓasa. Muhkaman, koko ñeeñña, min fiddatin, ko kaalis. Aqimi, ya focco. Firti ko maana jooni, mi waawi taw koko helno, ɓasa, fewda haa feewi, maana ɓasgol ngol kadi, ene waɗi fayida. Nanii de? A nanii de? Jooni noon, on ko jogii goɗɗum. O wi kama lahu rakwatun, omo jogii wiyetee rakwa. Tuda e noddire, bi sadirati. Wiyetee ko sadira. Omo jogii ɗum. On ne, wa rab'atan, omo jogii ganndigel. Rakwa noon, ko huunde nde ngannduɗaa yettaaki sumalle. En famɗi tan, kono ko ndiyam o waɗata heen. E, omo yara. Nani kañum noon, o wi ina'un saghirin min jildin, ko nguro, yashrabu fihi alma, yara heen ndiyam. Eeyi, ko noon tan. Eeyi. Mbirde ni Ceerno accata hay huunde. Te huunde fof ma haalan innde mum no wiyetee. A ɓeydo leerde. Wa rab'atan, omo jogii ganndigel. Taw ko murabba. Nani de? Ja'ilan, omo waɗa heen, fiha heen, akhul himami. Akhul himami, akhul himami sallallahu alaihi wasallam. Kanko wi akhul himami. Joom himmeeji o. Joom himmeeji o. Sabu en janngiino, ɗo burdi toyde, wonde kanko sallallahu alaihi wasallam, kanko annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zahri fi tarafin, wal badru fi sharafin, wal bahru fi karamin, wad dahru fi himami. Wadde kanko woni akhul himami. A nanii de? E jooni noon ngel ɗo ganndigel, omo waɗa heen geɗe ɗe ngannduɗaa, musɗal. Omo waɗa heen yeesoode, siwakan. O waɗa heen coccorgal, mir'atan. O waɗa heen daarogal, mukhulatan. O waɗa heen pinorgal. O wi addid, ya limtu. Wala tansa, woto yejjit, fi ta'dadi, limtugol ma, bil jalami, e meccek. Ɗum ɗo kellifaaɗo fof foti jogaade. Kellifaaɗo mo jogaade ɗee ɗoo geɗe. Kala nde njiiɗaa ɗum, tawa ko leeɓol ɗum fuɗi ga e hoƴƴundu, ɗum nannda e gaɓɓul, ɗum ga ɗum ɗon neɗɗo tawa tan jini ni, ɗum moƴƴaani. Sallallahu alayhi wa sallam. Wonno ko gorko jontaaɗo, gorko jooɗɗo, ko toppitiiɗo ŋari makko. Neɗɗo siki toppitaaki leeɓi ɓay o yeeso muɗum, walla hoore muɗum, on ko salte wonata. Haa ɓeydo leerde. Ɗum noon yeesoode, joom wontata heen. Sabu so a yannde, o meeɗa femmbaade so wonaa laabi nayi. Laabi nayi. Noon en mbi kamɓe seerenɓe. Coccorgal, alaa e sago ɗum jogitaade gorko e debbo fof. Mir'atan, daarogal, ene ƴeewata hoore mum. Mukhulatan, pinorgal. Te kanko noon, yeeso makko ngo giri ɗe, nder tan koye fina. Hasko waɗaani haydara, ko piniiɗo. Sammi ya innir. Mir'ata daarogal. Naam. Annabiyya annabi. Naam. Innira ɗum Mudillata. Naam. Omo joginoo daarogal. Wiyetee ko Mudilla. Naam. Kama noon ne kay. Miqraduhu. Naam. Meccekke makko o. Naam. Tudaa en noddire jami'an. Naam. Falam tasimi. Naam. Hay binta. Naam. Nani de? Naam. Eyi. Wa qas'atun. Naam. Omo jogii qas'a. Naam. Qas'a ko lahal. Naam. Summa sa'un. Naam. E ko wiyetee sa'a ene mbiyata muudu. Naam. Woni heen ko arba'ata amdadin. Naam. Mudda libaruuji nayi. Naam. Watte heen ɗum won sa'a o. Naam. Mudduhu. Hay on kadi omo jogii. Naam. Wa qatifatun. Naam. Omo jogii disarun. Naam. Mukhmilun. Naam. Yulqihi rajulu ala nafsihi. Naam. Wa qad yajlisu alayhi. Naam. Aw yadtaji. Joomum heewi ko wertu ɗum. Naam. Lelo heen sa'aaji. Naam. Walla suddo. Naam. Woɗɗindirani e mbajja. Naam. Sarirun. Naam. Ko leesa. Firasun. Naam. Ko mbertanteeri. Naam. Kañum wertetee e leydi. Naam. Kono sarir kañum ɓuri toowde. Naam. Ka firasa o noon. Kana laatiima. Naam. Minal adami. Naam. Walla ko min adami. Naam. Ko nguru ñobbaangu. Naam. Ɗum maana feewndira. Naam. A nani? Lahu ene woodani mo. Naam. Assarir. Leeso. Naam. Qad ahda. Naam. Neldi As'adu bun Zurara. Naam. On neldimi ɗum. Naam. Yanamu alayhi. Naam. Omo ɗaano heen. Naam. Kono omo lelo heen. Naam. Kono alqalbu lam yanami. Naam. Ɓernde nde maana jooni. E ɗaanotaako kañum. Naam. Sallaw alayhi. Naam. Eɓe njuule e makko. Naam. Ala zaka sarir. Naam. E ndin mbertanteeri. Naam. Ridan kanko jarlaaɗo. Naam. Kama bihi. Koye leeso ngo koye rafa'u Siddiqa. Naam. Seydina Abubakar. Naam. Ko heen kadi ɓe ƴetti ɗum fi umami e suna. Naam. Wa hakaza Umaru. Naam. Noon kay Seydina Umar na maayi. Naam. Koye ngoo ɗoo leeso kadi o ƴettira. Naam. Won nasu yimɓe ba'duhum caggal maɓɓe. Naam. Tabarrukan ɓe mbarkinoro. Naam. Dawalu ɓe mbeɗindir. Naam. Fi hamli e rondaade maytihim maayɓe maɓɓe. Naam. Kanko ɗum alwahu. Naam. Alluuji ɗe. Alluuji maana ne jooni leeso ngo. Naam. Kana laatiima. Abdullahi biyeteeɗo Abdullahi. Naam. Sariya ha kañum soodi ɗum. Naam. Bi qadri ko fodde 4000. Naam. 4000. Naam. Waɗatede mi haalde noon. Naam. 4000. Naam. Maana ne jooni. Kanko Abdullahi ibnu Ishaq. Naam. Abdullahi ibnu Ishaq. Naam. Kanko soodi ɗum. A nani de? Naam. Fastara alwahahu. Naam. Abdullahi ibnu Ishaq bi 4000 dirhamin. Naam. A nani? Wa kana laatiima. Naam. Qad bi'a yeeyaama. Naam. Fi matruki e ɗalitini. Naam. Aisha tini yummen Aisha. Naam. Iyahu. Naam. Iyahu mallakaha alhaadi. Naam. Iyahu no leeso ngo. Mallakaha jeyniima. Naam. Kanko yummen Aisha. Naam. Alhaadi. Naam. Ilal karami. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko rokkinoo yummen Aisha. Naam. Iyahu. Naam. Mallakaha alhaadi. Naam. A nani de? Naam. Wa qa'batun. Naam. Wa qa'buhu. Maana ni jooni omo jogii wiyetee qa'ba. Naam. Qa'ba ne way kono lahal ni. Naam. Tuda sa'atan bi ghayri milan jeddi ngalaa heen. Naam. Wa illatul kulli. Naam. Ella fof en. Tabdu en feeña. Naam. Enda muftahimi. Naam. Neɗɗo paamɗo. Naam. Wa sammi ya innir. Naam. Qas'atu lahal makko manngal. Naam. Al gharra. Naam. Omo jogii lahal manngal. En wiya gharra. Naam. Fi hiraqin dalin. Naam. Waɗi ko koton nayi jagirɗi nayi. Naam. O yahmilu haa e loroo ɗum. Naam. Daalun nayo. Minal utumi e worɓe. Naam. Worɓe nayi ndoonoto ɗum. Sabu ko koton nayi ngoni heen. Naam. Gooto fof jagga bannge bannge. Naam. Daalun minal utumi. O mbi holko waɗata ɗum? Naam. O wi maana ni jooni. Yimɓe nayi ndoonoto ɗum. Naam. Minal utumi. Caggal futuro. Naam. Hakkunde mum e geeƴe. Naam. Enda magribi safagi. Naam. Ko ndeen dottorɗi. Hoɓɓe arooɓe jamma. Naam. Kañum en dottante heen. Naam. Nde hiraande tan. Naam. Hiraande sen jiɗi foftude. Ko hiraande tan. Naam. Nani de. Lahal ngal adde tan. Naam. Yimɓe maana ni jooni. Naam. Njiimi heen. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. A nani de? Naam. Lahu jibabu. Naam. Omo jogii maana wiyetee jibab. Naam. Jibab o kon comci ni. Walla jallabuuji powteɗi dow abun. Naam. Tati. Naam. Yalbasu haa omo ɓorno ɗum. Naam. Le harbi e wolde. Naam. Holko woni jibab? Naam. O wi ko jamu jubbatin. Wa hiya thawbun wasi'un. Naam. Yulbasu fawqa siyabi. Naam. A nani de? Naam. Wiyaama kadi. O kazalika al jubba. Naam. Min asma'i dir'u. Naam. Dir'u. Maana ni jooni. Naam. Yalbasuha. Naam. Nulaaɗo ene ɓorno ɗum. Naam. Wolde wuli. Naam. O wi noon, haizul khatami. Naam. Omo jogii feggere, min fiddatin wa hadidin. Naam. Feggere nde ngannduɗaa. Naam. Nde ɗo ko kaalis. Naam. E feggere nde ngannduɗaa, hadidin ko njamndi. Naam. Muhammadu, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Muhammadu, kañum woni naqsu, woni ko ŋeŋa, naam, khatamin nabi, naam, feggere Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, Rasulillahi, Sayyidina Kalil men, naam, almunji dandoowo, minan niqami e lepte, naam, maana jooni, wa baadu yogo noon, naam, wa baadu yogo, khatamihi, pegge makko, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, fal fissu minhu, naam, woni heen no mbaɗa ñaaƴi, naam, wa baadu fissuhu, fissuuji ɗi noon, naam, woni heen, naam, ittaaka min aqiqin, naam, femre boɗeeje, naam, ñaaƴe boɗeeje, naam, yakunu bil Yaman, naam, wa bi sawahil bahru rumiya, naam, ɗum toon dañete. Naam. Aqiq. Naam. A nani de? Hoore, maana ni jooni, e feggere nde, ɗum woni fisto ga e dow o, ene waɗa e ñaaye. Naam. Ñaayre nde noon ko min aqiq. Naam. Wona ɗo keɓɗa fof, daña, naam, ɗo, maana dañe. A nani de? Naam. Eyi. Fo taratan heen saha, naam, bi yaminin, feggere nde o waɗ ɗum bannge ñaamo. Naam. Taratan heen saha, bi yasarin, naam, o waɗ ɗum bannge nano. Naam. Jaa'ilan omo waɗa, fissahu, naam, maana ni jooni ñaayre nde, fi kaffihil karami. Naam. Ñaayre nde no heewi heedde nder. Naam. A nani de? Min baadu ɓaawo, naam, fi yadi Siddiqi. Naam. Nden Nelaaɗo maayi, naam, yanta e junngo Seydina Abubakar. Naam. Kaza nden Siddiq yehi, naam, Seydina Umar ƴetti. Naam. Kaza Usmanu, ɓiyde Daawuda ne biiɗindirgol, naam, karami, naam, teddungol, naam, on karim. Naam. Nani de? Aw kana wa haa laati, naam, hatta kana. Haa laati noon, biiru Arisin. Naam. Biiru Arisin ndu ɗo woyndu. Naam. Yahuudiyan gooto jeyi ɗum, naam, saaqiɗan, ɗoon feggere nde saami. Naam. Wa yuqaalu wiyaama, daa ende yeebi, naam, fi yawmi daarin. Naam. Yawma daar, ñalawma Seydina Usmaan waraande. Naam. Kono zaaka, ngol ɗo konngol, naam, lam yaqu bi tabitaani. Naam. Alaa. Seydina Usmaan, o jooɗino e biir Aris, naam, o yaltini feggere nde. Naam. O wayni nden jogo feggere wonani piiroowo ni, naam, en sorkiti. Naam. Ñande heen, o tampini aduna fof. Naam. Ma won balɗe tati. Naam. Eɓel kasa e jiiloonde. Naam. Allah wi o a perdi. Naam. Nani de? Naam. Ceerno on wi wonde sirru nde ɗo feggere, naam, woɗɗindiraani sirru, walla won ko ƴetti sirru, naam, maana feggere Annabi Suleymaan. Naam. Annabi Suleymaan, naam, kañum joginoo ko joginoo ko. Naam. Ene feggere mum heen sirru mum wonno. Naam. Kanko Seydina Usmaan, naam, nde feggere nde majjima, naam, ɗo tan caɗeele puɗɗiriima. Naam. Eyi. Naam. Ni ceerno wi. Naam. Ɗum ni ceerno wi. Naam. Ala kulli haalin. Koye biir Arisin, naam, wona yawmu daarin, naam, wona ñalawma ɗo arema e nder waaji ɓe pewjantama de. Naam. Wattene naggila. Naam. Kaza ko hondaani, naam, kuffaani. Omo joginoo kanko Nelaaɗo, naam, kuffeeji ɗiɗi. Naam. Kaana ɗi laati, naam, saaji jeyni. Naam. Bila naqsin. Eɗe ñeŋaaka, naam, waɗaaka hay huunde. Naam. Nani de? Ko ɗum simple tan. Naam. Kuffeeji simple. Naam. Imamatun, omo jogii kadi kaala. Naam. Sahaban tusamma. Naam. En innere maana ni jooni. Sahaba. Naam. Lil huda, wonande peewɗo o, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Al khidami. Naam. Nani de? Eyi. Naam. O wi wa qila wiyaama, as-saziji, allazi la naqsa fihi. Naam. Wa qila wiyaama, allazi la sa'ra alayhi. Naam. Alani. Naam. Battindina gila. Naam. Khidami noon, ko kasirul ma'ruf. Naam. Keewɗo moƴƴere. Naam. Min bayni aktafi, naam, hakkunde balaɓe makko, qad kana o laatiima, naam, murkiya omo yuurtina, naam, kaala makko o. Naam. Ma sa o filta ɗum dow tan, waɗa ceɓal tellingal. Naam. Nani de? Naam. Ma saha ko selli, naam, fi heen hadis no hadis, naam, ja ari min qudumi, ya anndu ɓe yawtuɓe ɓe, naam, ardiiɓe ɓe. Fi zahirin, naam, e ko feeñi ko, qadru haa fodde mum, yaaka 10, aduru indira e 10, naam, siqati e himan hoolaare. Naam. Aw fawqaha, walla ɓuri ni, naam, metre 10. Naam. Mbiye sirne seeɗa, ende zil hikami. Naam. Ɗo joom ganndal ɗo. Naam. Zil hikami o faandi ɗo, ko Limamu Suyuti. Naam. Ɗum o haala ɗo. Naam. Sabu on haala ɗum. Anani de. Alani sun. Naam. Nelaaɗo ne jogino laafaaji. Naam. Sawra tokoosi. Naam. Anani birra silaaɗi atun. Naam. En takke hoore nde. Naam. Anani en ɓe yalbasuha. Naam. Sahabu. Naam. Yalbasuha min fawqu. Naam. Nani de. Naam. Nani de. Omo ɓoorno ɗum dow. Naam. La tahmi woto weema. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Firti noon, naam, maana ni jooni, laafa mbiɗa sahaaba o, naam, yalbasuha min fawq, naam, la tahimi. Naam. Wa zatul azani. Naam. Omo jogii kadi, goɗɗo kadi, ne waɗi noppi. Naam. Noppi. Aydan kadi, kaani yalbasuha. Naam. Haa jooni koye laafaaji makko. Naam. Omo ɓorno ɗum nel huruuɓe golowole. Naam. Hisabru. Naam. Mbaroodi. Alghiili dulndu. Naam. Wol ujami fof ko dulndu. Naam. Amma diwaan, naam, so tawi ko laafaaji juutɗi ɗi, maana ko laafaaji mbaɗi laafaaji muurteeɓe, naam, ko baadal badri. Naam. Caggal ma sallallahu alaihi wasallam, naam, kadi hadasat nden kewi, naam, ayyaama ñalɗi, naam, sayyidina Khalifa men, naam, Al Mansour, Dil Karimi. Naam. Oɗo woni, naam, mahɗo Madinatu Bagdad. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Qala nabiyyu, naam, wi annabi sallallahu alaihi wasallam, naam, zawul islam, naam, joom l'islam en, mayzuhum ya faltaroɓe, naam, ala qalasi. Julɓe ɓe, naam, ya faltoro ɗumen, laafaaji mumen, naam, ihtimamu, naam, wadde ɓe kaalaaji ɗe, naam, qawluhu, konngol makko noon, naam, irtasimi. Naam. Rewinde, naam, rewe heen, nani de? Naam. Dunal qalamis, naam, yatamun nabi. Naam. Omo waɗatno, o wasa waɗde laafa, naam, o waɗa kaala. Naam. Dunal qalamis. Naam. Ga qalamis, yatamu. Naam. O waɗa kaala. Naam. Annabi kanko annabi. Naam. Wa biha, omo waɗatno laafa, naam, o waɗa kaala e hoore mum. Naam. Wa zu taqallusi, naam, anha. Omo waɗa laafa kadi taw waɗaani kaala. Naam. Albarru lam yahimi. Naam. A nani de? Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ko ni geɗe makko mbaano. Naam. Ɗum fof dey, naam, ceerno woni koye jannginde meɗen. Naam. Mbele men mbattu heen haqqillaaji. Naam. Ñamti nenba. Naam. Gila e kaalaaji makko. Naam. E laafaaji makko. Naam. Kala ko daña heen. Ñamtine. Naam. Kanko ñamtinorgal meɗen. Naam. Kala yalbasu qalanis. Naam. Kasal amaim. Naam. On ɓortono qalanis. Les, maana ni jooni. Les maana ni kaalaaji ɗi. Naam. Won wiiɓe, wa yalbasu qalanis bi ghayri amaim. Naam. On mbaɗa laafa tan, taw waɗaani kaala. Naam. Wa yalbasu kil amaim bi, naam, dun qalanis. On ɓorno kil kaala, naam, taw waɗaani heen laafa. Naam. Ɗiɗo tati fof mbaɗa ɗum. Naam. Ɗum woni ko ceerno ko haali ko. A nani de? Naam. Wa qul wi, lahu ene woodani mba, naam, rayatun drapeau, naam, tuda al uqaba, naam, ene wiyee uqaba, liwa un kilo mo jogii liwa, naam, sammi ya innir ɗum, naam, alhamda, wasfal haqqi, naam, sifa goonga o, tattasimi, ya siforo ɗum, naam, kama kada hono naali, naam, lahu ene woodani mba, rayatun bayda, naam, omo jogii ki drapeau daneejo, naam, qad du'iyat bi zinatin, naam, ene wiyee zina, ɓurde limtaama, naam, safra, o wiya omo jogii ki safra, naam, taw wonaa bayda, e falam tuzami, ceerno wiya ñiŋataake. Naam. Kama lahu na'lu, omo jogii paɗe, naam, bi safra'i, naam, qad du'iyat. Naam. Ene uddire ɗum. O sammi ya inna, naam, fustaduhu, tillisi makko, naam, innira ɗum bil kinna, naam, tastaqimi pooceɗa. Naam. Addid ya limtu, naam, ridan wudere, naam, burdatan haa jonde ko wudere tan, kanat yamaniyatan. Naam. Fi jum'atin, e aljuma, naam, talta'imu, talta'imu, omo fiilo ɗum, naam, fi jum'atin, naam, summa fil iidayn. Naam. Nani de? On ko waɗata, naam, taw ko julde ma nani jooni, ko ndeen o heewi waɗde ɗum. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nani de? Imamatan, naam, omo jogii kaala, naam, kanati sawda, naam, on ne ko ɓaleeje. Yalbasu mo ɓorno ɗum, naam, fil iidayni, naam, julde koorka e taaske. Murhiya, naam, o yuurtin ɗum, min khalfihi caggal makko. Naam. Iftahimi, naam, faam. Noon ne kay bayda, naam, ko ranwi, o sawda, naam, e ko ɓalwi, naam, safra ko sooyi, naam, yulabisuha, naam, omo ɓorno ɗum. Lakinna mal aktarul bayda, naam, ko ɓuri heewde noon, e comci makko, naam, ko daneeji, naam, fil ghimami, ko kaddungal, naam, woni comci ɗi. A nani de? Naam. Aqallu ɓuri famɗude, naam, albata haa caɓe ɗe, naam, darul asabi, naam, peɗeeli nayi. Naam. Ɗum wiya jallu haa ko ɓuri mawnude ko. Naam. O fa zira un. Naam. Ko dira duna ma ghumami. Naam. Nani de? Naam. A nani de? Duna ma ghumami. Naam. Taw aldayi bidun iltibas. Naam. O aldayi jiɓuya. Naam. Nani de? Ɗum tellini ɗum tan. Ko tellini ko. Naam. O haalata. Nani de? Addid ya limtu. Naam. Ridan wudere akhdar. Naam. Maana ndi de akhdar. Naam. Kañum ɓuri yaajde jooni. Naam. Galle wajiɓe. Naam. Galle Cheikh Oumar o. Naam. Ɗum ɓe keewi waɗde ɗum. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Akhdar. Naam. Ko maana ni jooni. Couleur mo ngannduɗaa. Naam. Ñebbe. Ñebbe. Naam. Akhdar. Naam. Kala kana laatiima. Dawala hune weeɗindir ɗum. Naam. Ahbabu yiɗɓe makko. Naam. Al khulafa lomtiiɓe. Naam. Min ba'di qutbihim. Naam. Awa mawɗo maɓɓe o. Wa hada o fandinike. Naam. Milhafatan. Omo joginoo kadi suddaare. Naam. Kanat laatiima muwarrasatan. Naam. Ƴeew kadi goobaande. Naam. A nani de? Alayhi e dow makko. Naam. Salli yo yurmo. Allah de Rabbi joomam. Naam. Salatan yurmeede. Naam. Ka diyami. Naam. Ne woni dam garir. Naam. Maana toɓo heewngo. Naam. Lahu ne woodani mo. Shi'aru. Naam. Omo jogii kadi shi'ar. Naam. Mbaɗ simis. Les heede e ɓanndu ndu. Naam. Disaaru. Naam. Omo jogii kadi suddaare. Naam. Mudassir. Wal qamisu wutti. Naam. Kama lahu sarawil. Naam. Omo joginoo tuuba. Fi lubsi e ɓornugol noon. Naam. Al khilaf luural nene heen. Naam. Ɗum min askitina. Naam. O soodi ɗum. Kono noon o ɓoorni, waɗi luural. Naam. Sabu jamanuuji maɓɓe, tuubaaji ɓoornataano. Naam. A nani de. Amma sira, naam, tawi soodeede nde, fa sahihun. Naam. Ɗum kay ne selli fi suduri. Naam. Yimɓe ɓe fof kawri, naam, wonde soodin tuuba. Naam. Salama rabbina. Naam. Kisal joomi amen. Naam. Al khaliqi tagɗo o. Naam. Al ala toowɗo. Alal hakami. Naam. Yo wona rasulillahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mimma tazahu. En jeyaa ko fantin ɗum. Naam. Annabiyo annabi. Naam. Al mindila. Naam. Ɗum jogii sarbet. Naam. Maanaam walla mbiya mouchoir. Yamsahu minhu. Naam. Omo mumtir ɗum. Naam. Ɗa tan yeeso. Naam. Nuruha annoore nde. Naam. A'la kañum ɓuri toowde. Naam. Minal jalami. Naam. E lewru. Naam. Lewru. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nani de? Eey. Naam.